tagi mi, wuurni mi. Wallahi goggo am gasi. Goggo yo kaw seere. Ko way Ceero nane kaw. Ko way Ceero. Ko am mi jaago taw ko malade. Taw ko malade yo kaw seere ko. Mi yana yen, mi muye. Ala min mi nojjata wa. O yo finno to arɗo lelto. Mamada. Hey. Kono ko malade ya finno to ngarta ɗo lelɗa. Ay heure jon. Wala janngo ya. Koko, an min pawrata walla koko? Koko, min mi haalnimama gila hanki jamma goggo. Mbimami madame amen ko reedu, hande nduɗo heewi, janngo nde heewi no waro jibini. Mi haalnimama gila hanki. He. Gila hanki jamma kalanmi kaw. Haala met. He, ummudo sa janngo ya. Janngo ya. A janngo ya, wona ngoɗa subaka Allah fof piggal. Waɗa kawma to ma. Hande kay, hande kay ko andam. Kaw dawi. Kaw dawi. Ono waɗa no waɗa ɓiɗɗo gorko. O wari. La ilaha illallah. Hey, on kam magge am julɓe ngala ɗo. La ilaha illallah. Hey. Uy, hey, min ɗum ɗo, min ɗum tan nalke min ɓeɗo. An nden aɗa feewa yof. Aɗa feewa yof, tan aɗa jogui jumma jogui koone ma. On tan ba, ay ba kees ko garo. La ilaha illallah. Min kam, ɗum kam, min kam, mi anda fof ɗum kam mi waɗde. He. Salamu aleykum. Maaleykum salam. Mbaɗɗon? Oɗon celli? Machallah. Mbaɗɗon tampere? Machallah. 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 An ɗo on gittila fam. Mbaɗɗon tampere? Machallah. Oɗon celli? An hande ka kiɗo de. A anda ɗum ni. Hande, hande mbaɗa ɗum no waji kono wino ara ɗo hen. Ƴamo? Ah, aya, Amina, ko korma ɗum. Mbima waji ko tan mbiya ƴamo. Ha? Wona haaju ma. An wona amen? Ala, wona haaju ma. Ɗon celli? An waɗ feere jontoɗa seeɗa. Min? Waɗ feere poppoɗa kuulel, aɗa ñiɓɓini. Ƴeew, te jamanu wa yoni kam, santa mami jooɗo, yo ana ɗum ɗo. Bulo, wuy, eega ma, wuy, eega ma, komti fof nana ma, min nana toñam mi, min nana ka hasin, min nana toñam mi. O ka hasin, gonga ma, gonga ma, gonga ma. Minen ɗum adana men ɗo, min jiɗi haalde joni. Ñoni he kabaruji de. Legal he, a faami fedde ke BBGS. Kala goɗɗo anniversaire joni, min ngara, min jaha, min cappa diir, min invite ɗum, min jaha ɗum programme. Joni min jiɗi asayente amen. Min? Min? Ko mbaɗa anniversaire? Gonto jaade mon ɗo anniversaire mbiɗon geeƴ. Min ɗa ko anniversaire no aboyde, min ɗa aboyde. Gato ala tati dokkuɗo kam seeɗa junngo mbiɗa mi rucco e moɗon. Golla wala so mbiɗa ko kaye ndewna mi moɗon. Fof hay boisson. E waɗi hay kerfe. Ala mi yiɗa boisson. Boisson ɗum mi ñamata ko ɓernde. Min jimi o perte. A faami? E kerfe mbaɗi. Ko jiɗɗa fof won jam. Pooli, ko jiɗɗa fof won jam. Fof nan toon. Fof nan toon. Fof. Fof. Trompe nan toon. Hay trompe nan toon. Wallay. Wallay. Hay advice nan toon. Advice. Oho. Min de hannde kam, an de hannde, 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 hannde a weltini kam. Advice. Wallay won toon. Ko problème ɗum min wona gorko gonɗum ko hasil seeɗa. Ah. Kaw mo ko yeehi Sénégal, a faami ko nayi debbo muɗum. So mi darima ɗo tan, tan kir, so nani ɗo tan kir, ko ruddu kabar tan, o tagga mayɓe wuuɗi fof. Ko jiɗa ɗo ɗemngal ngal, o nangani men seeɗa. Wona no mbatta, goppata ko hawda o so dawi. Après min ngar ɗo moftirde seeɗa. Ala ko mbaɗɗa juuɗe ma ko ngol. Min? La ilaha. Ko berli? Ɗum ko sugu ñam mbaɗan ɗum. Ala. Ani ɗo de gir kam wattu ñamde yimɓe. Ala, wattu ñamde mon kalani gonga, wattu ñamde. O joni mami ngarta ha programme o fano mami ngarta mi ciftima wona. Programme. E anniversaire. Yo, min jeehi ñallane jam. Ha ñoni liggi. Kabaruji tan oɗon dongone leegal programme ngon fof oɗon gandi. Wona bonne dagal taw neɗɗo concentré tel mboɗo ngar kaldu tan andi. Ɗum woni men. Joom suudu. Ɓe ngala ce kadi yamodima. Jinnaɓe jekiraɓe. Ndo tetimi sunna e farilla sharia. Allah addi bella julɓe ma mbaw wurdude. Allah wawi guddi nan ɗo. Gogo, na tigi. A na tigi an gogo. Kono hoto yaltu ga. Yaltu ga, mam prise ma. So ɗi ngoma ɗum ɗo. A wona gogo. Machallah. Ɗo tampere? Wa. Alhamdulillah. A jogui rontor? Rontor, ɗum rontor. Walla weero, weero? Heure? Tigi ba. An paɗa? École. Quelle heure? 8 heures yoni. 8 heures. Mais jooni min yalti. 11 heures. 11 heures. So, an Silla. An, a ƴiɗaade wendara. Ah, on ɗanna. Nandi ɗo mi tan, ɗum ko yennore nde mi yani ya. Jinna ma jalni, walla. Ah, ya, ya. Mi yayi. An ka e ndarɗo yeeso ma nande yeeso gujjo ka. Nandani élève ni. Mi hayri janngo e ni. Min mi wi kaw. Mi haalni kaw, mi haalni, mi haalni, mi haalni. Mi haalni ko tiiɗɓe koye. Min mi wi mon hannde henndu no heewi madame jibini. Ha? Parce que madame jibinani yimɓe ne njalta jooni. Yimɓe ne jippo jooni. Ɗum ka mi anci ni école. Mi anci école haa cekka ndondi ɗum. Ah. Hannde mi janngoyta ɗo, mi jottomi haa yimɓe njippo. So yimɓe njippi mi hoota. Goggo def, Allah wayata ko maafe ndefɗa. Hannde kay école, hannde kay, hannde, hannde, hannde. Hannde kay mi janngoyta école.